en calmini bandiraɓe heɓɓe tawtorede hande oɗo événement so ɗum ɓenni bandiraɓe eɗen jetta Allah no feewi eɗen jetta Poolel Demba e wawde rendinde hande hoore fonde en miniature kadi wona hande fuɗɗi to Poolel ñoori walla to Poolel fewni eɗen gandi min wiyatamo min ko baɗam kadi hakkunde amen wona politique hakkunde amen kadi aussi ene wawi taw wonto histoire windi par ce que mo andimi andi Poolel Demba andi min neha koye nder nduyet min ndeha koye galle nduyet woni galle Samba Faye ko toon foof ummi donc so waɗi oɗo ñalawma kadi aussi pewjiɗɗen makko ñalawma o en garat bandiraɓe men gara sehilaɓe men gara yiɗɓe men gara hollidde en weltare hollidde en mawnude oɗo kihiɗe donc e dow inde aussi tous les responsables politiques de la commune walla tous les responsables politiques de Oréfondé emin mbiya Poolel min beltima je parle aussi au nom de tous les responsables politique koko Allah addi kono noon ko woni hakkunde men ko ƴiiƴam ko woni hakkunde men ko bandiragal hunde fof ma rew walla yimɓe fof ndewino ɗo ɓenni eɗen goni en face de l'histoire jaggodiren ballodiren ko kewmi wiide ko wone politique ko ina yaaji goto fof ina wawi dañde gueɗal muɗum taw jenani hay goto Aly Ngouille Ndiaye mi wawa haalde taw mi haalani Aly Ngouille Ndiaye c'est un ministre de la République Aly ko sehil président Macky Sall min gandumi ko mon collègue Bassirou Ndiaye qui est son attaché de cabinet et min mbaɗa kadi suivre de tout près les actualités de Aly Ngouille Ndiaye par ce que so wonde bande walla o jaggui bande o jahano jaggui donc emin mbiyamo kalifa makko Allah Poolel bandiraɓe Allah jarama on jarama ko haalene heewi ko mbimi ko haalene heewi mais ko woni yeeso daɗani guite ma en kalde yimɓe ma en pewjide yimɓe ma en ballodiri yimɓe Allah jarama on jarama. Abdoul Djiby Ndiaye nde liɓi konngol ko nden tigi madame Ndiaye saliso joom suudu Aly Ngouille Ndiaye imminoɓe haaliguer e délégation mawɗo ko nden o ɓami konngol hollidde e sembinde e haalande bandiraɓe jokkodiral mabɓe tingal hakkunde mabɓe e Poolel Demba Lawa Ndiaye. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Caggal nde ñettuɗen Allah julɗen e nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam eɗen jetta yummen e bammen eɗen jetta aussi jinnaɓe men ɓeɓe tawɗen ɗo woni bammen Boumoye Ndiaye min jettimo min donimomo judde balɗe e battane moƴƴe e nene men Aissata Ndiaye également yo Allah waɗɗo duyso ngo juuta inchallah. Mi salmini aussi monsieur le maire Abdoul Djiby Ndiaye mi tottimo aussi tous mes respects miɗo neldo aussi calminali e monsieur l'inspecteur Djiby Sy mo ganduɗa on ko collègue am wonno aux impôts et domaines miɗo salmina kala dendagal Djiby nande Oréfondé mi salmini Booseyanaɓe foof mi salmini également joom gallam mo ganduɗa ko kanko woni hande dongre Boseya c'est mon frère avant tout woni Farba Ngom parce que gandumomi ko guila mbiɗa impôt et domaine mbiɗa tawamo bureau mawnam debbo oɗo to monsieur Taïbou Ndiaye donc je peux dire sans pour autant mi waɗa erreur ko onon Boseya aujourd'hui on poti alhamdoulillahi rabbil alamin par ce que so on dañi baɗo no Farba Ngom on batti hen la lion Poolel Demba Lawa Ndiaye handi ko jolfuɓe mbiyata ko kaɗogue xëddna machallah Poolel aussi il faut mi yettamo mi yettinamo konnguɗi jettori immade e joom gallam Aly Ngouille Ndiaye par ce que ko kanko nulimi
ko jolfo wiyata ko peccum liir bu neexee nday jaatee ca mbagg ya donc ko ɓe mbiyata ko aussi dooley jën ndox kanko waɗi woni caggalam ko kanko duñatanmi pour mi yaha ko kanko wimi yomi arɗo e yeeso hoore fonnaɓe fof e yeeso Bosoya fof mi wiye Polel Demba Law a jarama o yettima e kadde jettor par ce que de président Macky Sall wadde on ha joni ala ɗa daranakimo woni France woni ɗo e Sénégal et un peu partout et je parle devant e ɗum ɗo e témoignage Babacar Seck Bosoya hoore fonde hande wona onon tan jeeyi Polel Demba Law hanki woni hanki miɗen goni e programme mawɗo to Diourbel groupe aji Polel Demba Law mbaɗi toon mobilisé 10 car Ndiaga Ndiaye ɓe ngari ɓe kebbinanimo ha heewi tepp min mbawa on yettu min mbawa on yoɓ Allah woni joɓowo yo Allah yoɓma merci beaucoup Allah jarama merci nde o gayni kanko o Sali Ndiaye koye on saha yuman yange jombela Polel Ndiaye huccodiri e bandiraɓe ngam hollude dañi hande welemma mawɗo kadi ko fortange rendinde ɗo dendagal bandiraɓe ɓesgu Sénégal ha tengti e ɓesgu Bosoya Polel Demba Law Ndiaye ko niwi hete men haalde alay sago jetten bandiraɓe men noon sen mbi hande seɗen mbiyere lima kadi en juumat par ce que neɗɗo wonko jeyɗa e hoore ma wonko endam ma jeeyma wonko sehilam ma jeeyma nde noddumi o ñalawma sehilaɓe e yiɗɓe goto fof woppi ko haaju mum e hammu mum ɓe goppi worɓe mumen e sukaɓe mumen so gari ha jettima ɗo alay sago mi yettaɓe commune am foof mi yetti ɗumen Diorbol en Lumbal en Balaji en kala momi haalani tous les 14 villages mo limi kam juuma mboɗo yetta monsieur le maire actuel kadi mboɗo yetta kadi tous les représentants parti Benno Bokk Yakar hono alay sago kadi mi yetta kadi leader hono Aly Ngouille Ndiaye par ce que Aly Ngouille Ndiaye Polel Demba Law ko heeɓi hande fof kañum Polel Demba Law ko heeɓi hande fof kañum sa yi to jooɗimi jamma e ñalawma haala ko Aly Ngouille Ndiaye par ce que heewi to neɗɗo wone parti wona hen ko juuti yalta yaka kadi waɗa opposé arta so arti wiyete ko jogo paɗe so arti ɓe mbiyanma ko an ala haaju hono nde joddimi président Macky Sall hokkimi ministére uji kamɓe fof goto men fof somi haali wi alata bolokinmi Aly Ngouille Ndiaye goto noddimi ari liggodira yam kadi hollimi lawol kadi ndewmi e caggal muɗum donc on en mbawa yobde ɗum kadi o hollimi kadi la dame de fer o hollimi kadi hono Salimata Aly Ngouille Ndiaye kanko o monɗo debbo mo ganduɗa hande jogui ko des social hande wonko addi en ɗo addani en ɗo tan yen gar ñamen addani en gar tan eɗen mbaɗa rabbe devant yimɓe addi en ɗo ko haaju addi en ko babam hono Bummuy Demba Law heeɓi duuɓi ɗi ganduɗa yimɓe fof gandi o ligganima wuuro makko yimɓe fof gandi o ligganima diwan makko min noddimo minen ɓesgu makko min mbimo yo woppu politique o wi kanko o wawa par ce que wuuro makko ala ko jarananimo so wona goto e suka makko fellita arde ara fellita arde ne woto ɗo ene wallodira e ɓiɓɓe hoore fonnaɓe ene wallodira e ɓiɓɓe Bosoyaɓe mbimomi aha ɗum noon min mi jaaɓi te mami ar sa are galle noon haal pour ko il faut ndewa damal hol damal ngal hande damal ngal ko Farba Ngom honorable député maire de Agnam par ce que hande mo wi Benno Bokk Yakar wi ɓiyata ko président Macky Sall mo wi Bosoya président Macky Sall joƴi hande ko Farba Ngom maire de Agnam donc noon eɗen ndewi caggal Allah caggal makko eɗen liggodo e makko hande e Bosoya so ɓenni hande ko paɗen koye élection ngaji local yimɓe fof ɗe gandi hande wonko padɗen min noon oɗon jogimi ko mi arani yidde wonde maire garmi ko mi arani yidde wonde maire ala nodduɗomi kayne ar walla mboɗo wona maire mi ardani ɗum gardimi ko wadde lancement politique am garmi hande ko wadde lancement politique am e nder diwanam e nder commune am avec mes 14 villages ko heddi ko noon min jeeyi conviction min jeeyi kartalam min jeeyi hande diwanam min jeeyi hande hoore fondam hoore fonde kala mo hoore fondam gandi oɗo ene wawi jogade ene wawi wonde maire min Polel Demba Law mi pari pour wondudemo ko tubako te ko jolfu ɓe mbiyata ko j'attaque je cogne et je gagne ko min o wi noon te so ɗum ɓenni hande yimɓe fof jogui jikke yakar hande joguiɗen ɗo henne ko 2
leader holi on inspecteur Djiby Sy holi on Abdoul Djiby kawam Abdoul Djiby Ndiaye hono ko miniraɗo e mawniraɗo hande yimɓe jii hande yimɓe ne ɗamini wasata hande keɓen résultat ji ko wawi wonde foof min kala ɓiɗɗo hoore fonnajo to dari so inspecteur Djiby Sy darima wi hande ne wona candidat Abdoul Djiby Ndiaye arat min nanggodira min ballodira inspecteur Djiby Sy ara jooɗo par ce que commune amen ko commune amen village amen ko village amen ça nous appartient min jogui ko armée amen min jogui ko armée amen min jogui ko armée amen carte amen d'identité so yonti emin gara emin naata urnuji he te ɗum welat honorable député par ce que mboolo muy doole minen min gandi min jiiɗi ko ballowo e développement minen min dogata koye social min jiiɗa ko waɗe développé dans notre village donc noon hoore fonde naaɓe Polel Demba Law lanci on message ngare ndenden gonen neɗɗo gooto ƴeewen mo ballodirɗen taw ko ɓiɗɗo hoore fonnajo jogoɗen wuuro meɗen pewnen wuuro meɗen par ce que so wiyama hoore fonde ko titoro yimɓe foof c'est vrai sa wi ka hoore fonnajo nawri yimɓe foof te kadi enen 14 village o enen jiiɗi yumma e baaba goto e men wawa yaade sans goɗɗo wonko Allah rendidi en ene heewi rendidi en diine men rendidi en Sénégal men rendidi en diwan men rendidi en ɗemgal men ruttidi en yidde meɗen hono président Macky Sall hono honorable député donc daroɗen ko heddi ko commune men village men ça nous appartient min Polel Demba Law somi fini mi yi dokka tan dokka ndaw kunda dialo wali en mi yi jaga rafen mi yi jago dinen mi hulani hay batti ko musiba ko min Polel Demba wima mi hulani hay batti mi yi dokka mi yi jaga raf mi hulani hay batti ɗum noon banda men oɗon jarlo oɗon jaafo salis mafɗa mesdames Allah jogui jobdi o Allah yob onon foof Allah jogui jobdi o Allah yob min de hankadi Yaya Ngom bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓannoɓe Winderaye TV ko ɗum min gaddano on hannde hono Polel Demba Law Ndiaye arno wadde lancé politique makko ngam wallude oɗo mo ganduɗa ko président de la république monsieur Macky Sall o mo ganduɗa kadi ko honorable député monsieur Farba Ngom omona caggal makko ko ɗum hannde min gaddanno bandiraɓe ɗum noon on ji kadi on gandi tigui rigui oɗo Polel Demba Law Ndiaye holto fawi kongal makko ɗum noon Allah jarama on jarama Oumar Doro Koumé annena weltanama no fewi e staff garnoɗo hen o foof ko noonne kay Abou Sy gorko mo jalluɓe Aminata Ndiaye debbo mo jaaɓe liɗuɓe foof ne tawtoro noon ɗum noon Allah jarama on jarama ha gongol inchallah e yewtere wonde